assalamu alaikum bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe on calminama goto inde muɗum e yettude muɗum on ñaganama Allah moƴƴere en garti e ñalawmaji men ñalawmaji ɗi min keewi arde yewtidde leñol fulɓe foof to goni e aduna he eɗen garde koɗo men kaw men hono oumar ndiaye walla mbiyen oumar samba gorko mo wuduru lewo ndiaɓe guesel maaro dankir tamoroje haaldata e makko goɗɗo o ko musidɗo moon demba ndiaye gorko moon abbaji siwol ceerno oumar ndiaye a bismama yewende tv e bandiraɓe sénégal naaɓe ene bismima bisimilla. mi salmini on dennagal bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawɗon wonde mi salmitimama an demba ndiaye wondude alaji mamadou e dennagal bandiraɓe ko tawtote e dennagal heɗiyen koɓe meɗen ɗo mbawi wonde en calmini dennagal pelle poulard pelle fulɓe ɗo ɓe mbawi wonde en mbawata yejjidde noon dental meɗen ɓinguel pullo andu hoore maɗa dental paydingal en calmini poulagou foof e kuuɓal min beltinima on kadi e darde moɗon e dari ɗon fof ko yo poulard yo yeeñ yo yaaj yo ande yo ɓamto ko ɗum woni yewende tv darde moon ne waɗi fayida kadi ɗum ɗo ko wurtinde leñol tigui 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 ma leñol ngol faam tigui ko gonɗon e dow muɗum ko on jañi ɗum ne kadi ɗum noon Allah jarama on jarama mi sabbo min beltinimama bandiraɓe yewende tv oɗon gandi kala e saaha men kewno addande on koto banggue fulɓe toɓe gummi ɓen ɗo ɓe toɓe gaari ha jettuɗen sénégal hande noon ko banggue goɗɗo yimɓe jiiɗi nayorade eɗen keewi nande eɗen kaala cosan mboɗo sikki ngol konngol ne jogui konngol ngol mbiyeten fina tawa meɗen ko ɗum hande min gaddani on holko woni fina tawa men ceerno oumar ndiaye. eyyi ko adi foof haaɗe men nadde e fina tawa min dutto seeɗa e wittoji men ɓennuɗi woni en garino en mbino fulɓe ɓe garino ha toon to leydi ɗo wiyete wuuro dakar ɗo yofɗo nde ɓe gari ɗon nde en paami tigui ko nden tubakoɓe tawiɓe ɗon ɓe mbi ɗon ceene gawe tubakoɓe noon nde jangguiɗeɓe ha gandiniɓe kam ɗemgal mabɓe ɓe gandi ɗemgal tubankore nde ɓe gandi hankkadi ɓeɗo mbawi yewtidede ɓe namdi ɓeɗon fulɓe ɓe mbiɓe ɗo holno mbiyete ɓe mbi ɗo ko wiyete ko ceene gawe noon ɓen seedataɓe kamɓe resanoɓe ɗon arɓe ɗon ɓe kamɓene ɓe nangui konngol ngol ɓe mbi ɗo ko soño gal ɗi ko galɗi ɗi ɓe ƴettanno to dartoɗo mbiyano ɗeɗo ɗo laaɗe mbaɗeteno galɗi mbaɗeteno laaɗe yimɓe ne joola hen ɗo ene wiye jolfal ɗo nden wolo hankkadi fuɗɗi yeñde seeɗa e wol hankkadi ko seedataɓe e fulɓe ɓen ɓurno wawde haalde ɗemgal ngal ko ɗum ene tagi ha joni e o saaha hande so tawi en ƴeewi kala jolfo mo kalɗa wiyama sama mam topolor la so woyani noon tan wiyama ko sama mam ay séréer la ndeki noon en gandi so tawi neɗɗo o so pullo ɓoɗo majjinaɓe kam yooɓe mbattu haqqillaji jolfo ko bandiɓe kala jolfo so tawiɓe to asli maɓe taw kamɓe e jolfo biyeteɗo jolfo o kamɓe fof jiidi yumma e baaba séréer o kanko jolfo o e pullo o jolfo o e séréer o kamɓe jiidi yumma e baaba nde tawno ko jolfuɓe haaloɓe wolofɓe fof ɓe gimmi koye ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi ɓe gari noon ɓe jooɗima kamɓe kam ɗemgal ngal nde ngal jangga ha ngal yeeñi tan ha ngal wawi ngal watti haalede e on tuma noon ɓe ƴetti ɗemgal ngal ɓe mbattiri ɗum ɗon kono kam ko to asli o kam ganden kam ɓe jalti ko e fulɓe ɓe jalti kadi ko e seereraɓe kamɓe jolfuɓe so tawi noon namdiɗa koko fati e fina tawa heewi noon haaloɓe ko woni fina tawa en mbawata so en mbi ko en kaali tan ko enen tan kaali gonga heddiɓe kala kalɗo haali ko fenade ala wona noon ko an ƴewata ko kalɗa ko neɗɗo foof kalɗo haala tan ko gonga neɗɗo yaltinta hunde ene haala walla ene haalana rendo walla ene haalana aduna wiya min kalanto on ko fenade goto foof kaalo o wiyata min kalɗa ko gonga kalɗo foof gongum haali goto foof haali ko gonga mum kadi wiyata ko haali ko ɗum tan woni gonga kadi ɗum miijoto woni gonga yaltinde ɗum miijoto e ɓerde muɗum e fina tawa ɗum koko adi ko hande ko haalete ɗo ko pop
so tawi en ƴeewi yimɓe ɓe kaala ko fiyate fina tawa to namde ngari e denteɗe eɗen nana ɓe mbiya fina tawa koko tawɗa jinnaɓe maɗa ɓe tawi ko awo ɓe tawi ko tafango ɓe tawi ko ɗum ɗo ɓe tawi ko ɗum ɗo kono ɗum ko heblo soso ko ɗum wiyete ko soso ngo woni ɗon koɓe sosanaɓe ɗum noon nde sota ha gati nde ɓe jeehi nde wiya donaji ɓe doni ɓe koye ɗum ɗo ɓe doni taniraɓe maɓɓe ɗum ko donaɗi wiyete fina tawa koko gila to baba adama nde o taga o fewna haw feewi o leɗi o ɗaani o fini o tawi aduna o no woori ni tan o tawiri aduna o woni kaaƴi ɗe woni maaje ɗe woni leɗɗe ɗe woni calli ɗi woni hen jeyni ɗi woni goɗɗum ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko aan a waawa wiide ko ɗo fuɗɗi gawri ñaameteeni ndi ko dañete e ko nanndi ɗum ɗon ko fof koko fina tawa wiyete wona to baŋnge golloto meɗen hannde ko golloten ko wona ɗanngo wona tafo wona seho wona taño wona hen ngaynaaka e ko nanndi ɗum ɗon baba adama noon nde wo taga o gasi o tawi ɗon ɗum ɗo henna leɗɗe o tawi diƴƴe o yii leydi o yii asamaw o yii henndu o yii gele baaɗe noon ɗum noon ko ɗum woni fina tawa o nde tawno nde Allah joƴƴinimo o hokkuma ko ɗoygol nele makko ɗoygol nele makko muyoji nele makko tuyoji nele makko henna geɗe kewɗe ko arta e bani adama ɗo waɗanino ko ɗon yumma Hawwa itta e makko e wirgo makko ɗo yumma Hawwa itta e makko ɗo kadi ari kadi jooɗi kadi soppini yetto makko ene dagnanamo ene ɗumina ene yooɗi to makko ɗo ari ko debbo nde waɗani nde nden o tina o hay goto wontani ɗon nde waɗani nde karwal ɓolol wonno ɗon o fini noon o tawi ɗum ɗon ɗo tawi wonko ene takkimo ene nande makko kadi ene nande makko kadi muyo tuyo kadi waɗama hakkude makko waɗama tuyo joni noon mo yiiɗi yettade haɗa ɗum ɗo ɗum fof koye fina tawa wiyete haɗama noon yettade oɗon haade ha dewgal ngal hume ha ɗum hume ko ɗum woni han kadi kala ko ina waɗe ko ma dewgal hume ɓeyde kay ko juur ɗum koye fina tawaji tawete e geɗe baaɗe noon koye fina tawaji tawete wonko arata noon ɗum wiyete ko donaɗi noon woni koye mbiyeten hannde ɗum ɗo ko tafo en awo en gaynaka en ɗum ɗo hen min donmi ɗo koye taniraɓam min taw mama men ko law taw mama men ko awlu ɗum woni ko wiyete donaɗi hawrema ɓe ɗacci babiraɓe nayeɓe ɓe ɗacci ɗo ko jawdi ɓe ɗacci ɗo ko galleji ɓe ɗacci ɗo ko ɗum ko donaɗi wiyete ɗum wona fina tawa ɗum ko donaɗi koko ummi to asli to ko asli hunde fof ko kala ko aɗa witta e hunde ƴeewen wittode asli o goppen to mana o ko hunde arde ko hetere mi ɗum sikki mataw ɗum jinɗa namdade so tawi laaɓani noon bandiraɓe ɓe jaafo eyi ko noon Allah jarama min beltanama min keeɓi hen faamuya eyyi min ko yidde tan namdade kadi wonno eɗen jiiya gueɗe kewɗe to men to banggue ɓornugal sahaji ene waɗa wona ñalawmaji ɓe mbaɗa ɗum ñalawma rendo ɓe mbiya ɗum ɗo ko cosaan ɓe mbiya ɗum ko cosaan to banggue ɓornugal ɓe ƴetta ko enen mbiyata ɗum jammale kinel ko ɓawli hakkude hinere ɓe mbaɗen le potɓarwut toni ɗi ɓe mbaɗen ko ɓawli eyyi ɓe mbiya ɗum ɗo foof ko cosaan joni noon holno jiruɗa ɗum eyi ɗum noon koye ɗum ari tan koye manaji nde tawnode nde wiyete cosaan nde koma comti ngay nde ko adi nde yimɓe tagade ko adi nde yimɓe no daro jarno ko kottu nde yimɓe gummi batti yaade nde wawnotono ko comti jogotono ko cate leɗɗe ɗum waɗi ko ɗum cuudanno ɓalli men comti noon ngari ngadori arde koye sakuji fari ha Allah addani noon hankkadi ne bukki mbatti ɗum ɗo henna ɗum ɗo bukki ɗum ɗo no wiyata wayi ligueji mbatti mbaɗede
bokki mbay dañi ene dañi hankadi ene fewne ene waɗe hen garaji no ñowtiri hankadi ha watti dañede hen gude ɗe ɗo noon ko ɗen goni ɗe ɓe mbaɗiranno ɓe mbiye gude cañaɗe ɗen ɓe kutotono ɓe ɓornotono ɗen wonanoɓe nden ko ɗum woni cosan maɓe mbiyata cosan o koye ɗum ɗo ɓe costano kamɓe mawɓe ɓe ɓe costani en ɗum ɗo kamɓe ñooti ɗum ɗon kamɓe pewne ɗum ɗon ɗum ko kamɓe tan mawɓe ɓe ko kamɓe mbaɗi ɗum ɗo ɗum immaki banggueji goɗɗi woni leppi janɗe nden ɗi ɗin koye meɗe tan immi wona kamɓe woɗɓe gadden en ko e karallagal poulagou karallagal meɗen ko ɗon immi ko ɗon kadi waɗa ɗum woni ɓe mbi ɗum ɗo ko cosan meɗen ko heddi ko noon jamana kinin pesode ɗum koye aadaji meɗen ene woodi noon aadaji mbiyeteɗi ko aada on ko aada tan mo gadotoɗen wadde on o bonani won aada goɗɗo mo joguiɗen on wiyete ko aada e bida aada dendinaɗo e nder bida aada dendinaɗo e nder bida o noon on aada so tawi en ƴeewimo kanko on aada ko aada mo ganduɗa so tawi neɗɗo o omo yiiɗi ɗannade walla mo yiiɗi yaltude walla mo yiiɗi yiiloyade hunde o wiya ko mami hawray ɗum ɗum noon ko aada kono noon wonko jillaɗo ɗum bida hankkadi ɗum wonti bida kala ko jilla hen ɗum woni bida o ɗum woni aada e bida ko wiyete aada e bida nana seeraɓe ne mbiya goppe aada e bida ko aada e bida wona aadaji ɗi yo goppe wona pesoɗe ɗe yo goppi wona jamanu kinel yo woppe wona hen goɗɗum yo woppe ala ko cogdi ɗum kadi ɗum ko banggue fof koye cosanuji meɗen mbaɗaɗi ko ganduɗen yimɓe men mbaɗi ko enen fulɓe mbaɗi walla koye afrique waɗa koye meɗen tan waɗa ɗum koye cosan wiyete kala ko waɗaka e meɗen ko jiggoya ko ari ɗum ɓe mbawi wi ɗum cosan en mbaɗita ɗum cosan so tawi en mbaɗi hande panɗo e timis walla sa ƴetti hen guuɗe hay joni hanki ko ñoteɗo hande ko nden ko jenggankoɓe ñotano ɗum jenggankoɓe ɓen ñotano ko juuɗe ɗum wonno ko yimɓe jeyino kono ɗum ɗo hande ko wateɗo ko machine ngaji ko ñota ɗo ko ɗum ɗo wona to banggue meɗen enen ɗum ɗo koko ari ɗum koko ari wona ko jeyɗen ko enen jeeyi ko en jeeya ko en goppitan ɓe jeeyi ɗum ɗon ko faati noon e cosan ko oɗo banggue kam ɓurɗen andir so tawi noon won anduɓe goɗɗum ene mbawi so tawi gueno ñaawi en mbawi rokkude en enen ko ɗum ɗo ɗum dokken numéro aji meɗen ɓe dokka en hen eyyi donc gonga famu enen foof e wonde sukaɓe enen tesko nden ko wayno joni hay jeeygue so yimɓe ne jiilo ɗum ko ene weeɓani ɗumen ko leɗɗe tan manda mbiya ɗum ko fofde walla ɓe poofa wonan voilà nden to tawi liɗɗi ene ƴeewetano ko leɗɗe pofeteno ha wona cettal ko ɗum juureteno leɗɗe e maji nde liɗɗi ne keewi ta weddima tan a yoni lingu jaltina waɗa cup tan mbiyeɗa ballo ɗum adi inde cuballo nde so tawi kadi ko banggue jeygol ko kaaƴe ko hen jeygue yaltatano ko pofal waɗeteno a ƴettanno huuɗo walla ƴeewa ko nandi ɗum ɗon ko huuɗo ko ɓuuri ɗadde mbaɗa ɗum kaaƴu ɗe tan nanga pofodira kaaƴe ɗe tan jiiya joni waɗa paf jeygue yalta ɗum joni an e yewtere men e nder Yewende TV kiiri men hannde o ceerno oumar ndiaye gorko mo wuddulu hannde en jii konngol ngol hangol ɗiɓa majjude to banggue fina tawa sa ƴeewi joni e dingre meɗen nanata tan ko yimɓe mbiya cosan enen cosan o ko enen jeeyi walla jeeyɗen ko fina tawa to banggue konngol to cosan ngol lilori ni cosan to banggue haala cosan ko enen jeeyi fina tawa ko enen jeeyi goto foof noon ɗemgal foof leñol foof ene joguino ene haalira ɗum faama ɗumen tan kamɓe koye mabɓe pamodira ɗum ɗon taw wona wiide cosan walla wiide fina tawa ɗemɗe noon walla liƴƴi kodduɗi haaɓe gujjodira ɗemɗe ɗum woni ko mbiyeten hannde jangguen ɗemgal men oto moɗede hannde liƴƴi ɗi hannde ɗe gonti comme no liɗɗi nder maayo ni kono ngu hen sakkani fof ko ngun moɗata ligel tokotel ngel wadde so tawi en famɗini ɗemgal men tan ɗemɗe goɗɗe moɗa ɗemgal meɗen ngal maaya fina tawa ko banggue mum cosan ko banggue mum ay cosan tawden ko mawɓe ɓe cosani en guure an joni ko jeeɗa ko nabbaji e wudduru goɗɗodirani kono aɗa andi mi wawi wiide hannde tan mboɗo somi immima ɗo tan hannde mi yaha tan mi wona nabbaji hami fayra artude kani cosanami ko wudduru an cosanaɗa ko nabbaji o cosana ko porkam ɗo ɗum noon ɓe mbaɗi cosan o ɓe mbaɗi guure ɗe ɓe mbaɗi galliji ɓe mbaɗi leeɗe ɓe mbaɗi hina laabi ɓe mbaɗi koɗol
ko kala ko jiiɗen hannde eɗen mbaɗa ɗo ken waɗanaaɓe ɗum ɗon ngarɗen tan ko tawɗen ene waɗa ko ɗum noon wonata baŋnge fina tawa ɗum koye cosaan maɓɓe kamɓe koɓe mbaɗi mbimi kala ko mbaɗɗen enen ko mbaɗɗen enen mbaɗen koye men ɗum ko cosaan meɗen ko enen cosi ɗum ɗon kala noon ko Allah waɗani en gawri en mbawi wiide ko ɗo hannde eɗen keewi nande ɗo henna to ñewre e ɗum ɗo henna menɗa ko ɓoccode e ɗum ɗo henna ko hecci won ñewre e ɗum ɗo henna ko hecci ñewre denol ko hecci a wawa andude a wawata andude wutade e abbere wutade holko hecci a wawata andude nde tawno ko fina tawa kala ko woni fina tawa ɗum ko ganuma so tawi neɗɗo rokkama ngal namdal kon ganuma makko jabade walla o jabono no famiri tan e hoore makko kono o jabata kono foti wurude ni no lelori ni no woniri no o wata jaba ɗum nde tawno o anda ɗo fuɗɗi ɗum ñawre e dendol holko hecci ɗon ko haala makko ko haala makko wona ɗon ɓoccode e gettogal holko hecci ɗon ko haala makko wona ɗum ko fina tawa ko fina tawa ko hunde ko tawɗa tan ɗum a wawa wiide ko ni ardata ko ni wayata ko ɗum ɗo adi walla ko ɗum ɗo adi yimɓe ɓe ɓe dokkita haqqillaji ɗi ko haaɓe liggoro haqqillaji ɗi haqqille noon wawa gollade gaga taw yadani e pinal yadani haqqilantagal haqqille o mo jogo haqqilantagal kadi neɗɗo ne jogo haqqille taw o jogaki haqqilantagal haqqille makko o taw kadi pinal ngal taw pinal ngal arani joni enen joni min mboɗiye joni enen to men ɓayde enen kon to banggue Fouta to kam toon jiiɗen to fina tawa men o kanko mboɗo sikki min ne jiirannomi nden fina tawa no woore guure men nen gurdunden fina tawa ni e hande yonta hande nde haɓe manki hutorade fina tawa o holko saabi ɗum hande ko foof woppa pijirloji meɗen donaɗi men gowaɗi men fina tawa meɗen ko en goppi ɗum hande ko aduna goɗɗo wujji en ko ɗum woni ko mbimami ɗo henna so tawi yimɓe ndentaki goddi ko e wolɓe ɓe gujji ko meɗen ko ɓe jaata hen enen keddoɗen ɓulum keddoɗen so tawi en cohlini luɓoɗen hande en jii kala ko mbaɗanoɗen hande haɗɗo tan e demɗe goɗɗe ɓurɗe ɓallade en ɗe ginnuɗen walla ɗe jibinɗen ene te en kaali e ndunde mabɓe konngol tan wiye ko kamɓe jeeyi ngol ɗo konngol walla waɗa jeddi ɗum ɗo ko pular jeeyi walla ɗum ɗo ko ɓeeɗo jeeyi taw an aɗa andi an nde garɗa de nde kalɗa de nden kamɓe on saaha nden kamɓe ɓen ɓe godani so tawi joni heewi joni e ɗen kala ladde Allah jeerede ɓe mbiya ɗum ɗo ladde Allah jeerede ɓe mbiya ɗum ɗo henno ko ko tubakoɓe garino ga ko ɗum ɗo henno mbaɗidani ay ɗum so tawi ko tubak wi noon mawɓe men wiyannoɓe noon ɓen ɓe jiidirani e tubakoɓe ɓe nanano tubankore ɓe kaldaka e tubankore ɓe kaldani e tubakoɓe ɓe koddani e tubakoɓe so tawi tubakoɓe gaari e meɗen ɓe tawi ko jeyɗen ko haaɓe jewtide emen ko jeyɗen ko haaɓe nana ko jeyɗen ko haaɓe garta ɗum haaɓe nawa ɗum ɗo haaɓe kuftori ɗum ɗon mbiye onon ko onon jeeyi ɗum ɗo oto poɗɗe ke mbiɗon onon goppa ko jeyɗon gon miɗon dokka ko goɗɗo kono noon enen heewi tan ko so tawi tan ɗemgal ngal ɗo haali hunde seeɗa an haalino ɗum ko an jeyno ɗum oɗo memi hen tettat ɓe mbiyata ko kamɓe jeeyi ɗum hande en keɗima e nder ɗemgal wolof haaɓe mbiya langa buri de ko fijira hanki tan wayri fijira tan koye kiiɗe hanki wona sobat hanki de kiiɗe hanki wayri fijire hande ɓe mbiyata ko kamɓe jeeyi langa buri hande haaɓe ne pijiri ɗum sukaɓe men hande ko jeyata ɗum koye téléji jeyata ɗum kelta ɗum koye radio ji nanata kadi ko kamɓe kaala ɗum enen en goppiɗe haalde ɗum ɗon en goppi ɗum ɗo ko ɗum woni ko so aduna ene yaaha ene ɓota ana ɓotat jaada e aduna kono noon oto woppa pinema e adaji ma caggal an jaaha ɓolum han heeɓe yahoɓeɓe aduna one ɓota yahoɓeɓe jadata koye pine men jadata koye gande men jadata koye donaɗi men gowaɗi men kono enen fulɓe e goppu foof hande lambaji ngala fukuji ngala jewte belɗe ngala haydara ala woodi tan hande ko moni kala e galle muɗum moni kala e suudu mum moni kala e joom suudu mum galle mum oto mum gati eyyi seydi Ndiaye no mbiɗa ni ken beltima ɗo Yewende TV eɗen calmina ɗo hono Amnata Diallo yummum Fama Diallo yummum Maysour Ndiaye e yummum Hawil Ndiaye eɗen calminaɓe eɗen beltinaɓe kikiɗa hande o ko gonga ka Oumar Seydi Ndiaye ko mbiɗa dingre men ɗe hande ɗum hande natti yiyede dingre ko wonno nde na hanki ko ɗum en mbayri yiide ɗum e dingre he haysko nattani ene usto ene ussi no feewi ene wayno ɗo joni ko ɗo jowten ɗo ha ñalawma goɗɗo garen continue on homo mbawata wayndirade bandiraɓe fulɓe en calmini dennagal en mbaynima en juurima dennagal e ɗam poulagou foof en jejjitano noon Demba Sarr gorko mo Toloy
e wonde hen hajde Abou Sall gorko mudul ma jembe en jettata ɗon noon kono cinnadem debbo dariɗo toon to ndurmaji coɗay toon to coɗay to baɗiɗo yanata tigi Abou Mamadou Ba gorko Madina Gounass ko yimɓe dariɓe tigi en mbi tan eɗen kalda fof en mbawata timminde fof ɗum noon wadde en jogo ɗo hen tan ɓayde ha o yettima Allah jarama on jarama ko musidɗo moɗon Oumar Ndiaye yewtere mo kala hen o ko waɗi cugge caggue yafuya ɗaɓɓama bandiraɓe eyyi ɗum noon bandiraɓe Yewende TV men calmini on mbaydiron ha saaha goɗɗo ene wayno hojomaji tokkodinɗi kuuɓi e yewtita moɗon ko musidɗo moon Demba Ndiaye gorko mon Abba Simon joguino en konngol ngol hono kaw men musidɗo men go Oumar Ndiaye gorko muɗuɗo Lewe Ndiaye joguinen kaɓirɗe ko Alaji Mamadou Gangue toon to Parkane Halpulaar en men calmini on ha ñalawma goɗɗo sen gaari tumɓe wonde noon mbiyata ko Parkane Fulɓe wona Parkane Halpulaar en ok ɗum noon seydi